Je suis un peu plus de temps. Kona yeji ta pigal ma nyennen gal hande kam ko kallo piwa mi ten ma ni ay gal don non ko dum tegi gile den ha joni ka nangudo point kono non on dakki kono non on nyande min bodo andi bodo wonduno e suire suire min wala lay mbaka wondir suire de suire ko woni non hay so hande sa rim watta wonno renute wallahi renu sa renay ni ko na ter jograde dum min ko renay waqtu demo do subaka law yi mi ko yardi ndiyam ni mi holluma tik tik ma subaka he he kenan subak duma la yam gedal min tama gappe jeegum de wutti gappe tati o yigum nyamlo ha nyawol ha jeni yey he an hol sababa dum koy ma kaldum dum an ka seyda nan ala ko gen batraari ha ko mo ko kalam tama dum sul kam halam tama dum tato non mi ma alaykum salam ikul ko ni ko daral kay ko ma debba re number don tamper mawdum mawdum alhamdulillah jam tamke ni number don tamper mawdum ni jam wala ma number don ngule eno wonta yono ngam ko wi mari jere welan godo du wodon du tan ko e mondo a fama tan adandi mil garal wadi mawbe nendo gardu fo ko am fayata adandi ko mil godo fayani ma mawdo garal holbe ngannan da non dum don way dum en kono vare ko jinda banam de bo jawdi ala banam ko wona jawdi jinnom ko mawdo daralo jewan dum bodomi mawdo daral mawdo daral kay codo o namde mawdo daral ala yan kay anda mi sodo da anda ngal mi ko hakkes kala ko jidda mawdo hande wona haa sa yidi sodde cioda sa yidi hokkede ndo mani mawdo min ko min jurum der rewbe dum kay mo yima nan no mbara welde jidjam gorko de kawo yam bandam aduno ham do yen kudum mom ko ko yana hanki Allah seedi kudum ko ko yana bi ma njawdam molnaandi Allah nana ya kanka mara o artan ko jawndi o burno yiddu ko heddi ko fam o roni njawdo yaati ala foto mi yila ko yili mi hammi tampi gil suba ko e tepram ngoni ko yili mi hammi tampi mi yiyan joli mi mi araga mi weddo do la hanga hol non di way so tawi on jindi on sa hay nimra mbere wa wuppudo so jindi hankam non kam wuppudi do min kay min mara to hakam ni tammi et nimaro ala hol non jawdi ma ndi way jawdi ko mawndi way ndaneer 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 mawndi ndaneer mawndi mawndi galladi no bay galladi mawdi kay jaji ha harri ha jawdi molnaandi Allah ni an ko wata ni jawdi ko mi jibinirado ndi kon dum kala nom nyanden julde ko defandi ko kalmo reedani jawdi mum kambe mum fandimta bene galle ay daral lo nyanden won suku mo jini halani hado ni woro woro ko jawdo jido yino waddo numero ma kala ko ari do ko wayi non mami wada mami telefine woto nyif telephone ma non ala min telephone am nyifra jam woto nyif de mi nyifra nda yel nyanden suka be tarnen do minay ma ben portable jere mum gujji non dum e numero nan kambe ko fandi mo reena ak fof kay ko mo mar gondo to mi yimu mi wadani inde non mon do do to wala mi nyuji o ke o mo nyen bela o xamna no gujju nani do ka janen fo ya wadana ngel mi nen ka non ka wayam bannam dum tan wonno koydam bala nyaaguri ma sabu allah ne la dum kala non dum ari do yen noddon kam banam debbo yo hagil ma yet kala nde dum ari do min ko mi batto wen hagille te kadi hay so tawi ay yitaninde baade kay ko kaydu jogorndal la yaade hay sa yita ni min sa ari do mbol way nyamdu tam jawdi ji wawta no mbaddu de so Allah jabi mari nyamlen jawde kono kam puran no xam kam ko jiddi yitu min mami dara hen sa Allah jabi ay dara gonde do diwan de fo mami wad hen la hangal sa Allah jabi mi yi moji moji ha moji non kam yottode de mi non jallo jallo jeri jala lay walu mami andale yottode mi ko ba
Jawdi bam. Galamen.
Ndiyo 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 nd